ine waɗa yoga e gure e galleji. Ine ndendina won e ɗaɓaji ɗi jiiɗa margoji. Nyande wotere ɗi njii mbatiji ine kaɓa dow tataji. Cerdoya beya habube. Bonde ficcat laaci. Ndu yetti nduwi ngari, Serndoy, bon ficcat laaci. Bon ficcat laaci. So a immanaki, miɗo mi wagete tekteki. Anne, ko mbiya e ɗi mbatiji? Andi ko a naafige cegaɗo cegeneji. Holi min holli Serndoyde ɗiɗo mbatiji? Min mi serata e wasiyaji. Ko an tan heddi Serdoyɗiya mbatiji. Andi an ka mujji cofowo cobbojji. Holi ko ɗuñma e wajuji, ka ñamowo jiiɓaji. Rawandu dejji, deji jokki e haajuji. Ndeke non ko gonga, bon ficcat laaci. Mbatiji ndewi haɓde ha, ngiwi dow tataji. Ɗi naati ɗon e suudu wotoru huuɗo e baaji. On saha ko ɗaɓɓunde yimɓe ne kubba nder cuuɗi. Kadi on mawɗo ko mottatnoɗo falla e garaji. Mbatiji ndewi haɓde ha caari toon jeyge e jigeji. Jigeji kubbi ha nangi huuɗo e baaji. Mawɗor yaltuɗe wontani. Ɗum ko ɗojjoji. Nde yimɓe ngarata tawi mawɗo hubbi ha hoñi. Hanti ala ko heddi so wana asgol gabriji. Daraki ɓe gitti puccu ngu e ngaɗaji. Ɓe ngulloyi gure takkiɗe ɓe e kala bangeji. Nden ɓe ngarti wulloyade ɓe kabbiti nukkureji. Tan puccu filti sami yanti e jiibaji. Bone ficci laaci. Mawɗo loota hasna wirnoya e aadaji. Nde ɓe ngarti ɓe tawi hobbe ngiwi e kala saraji.